Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira ɗum mo moɗon bi'eteɗo Abdul Qadiri Abubakar mi hofni on mi yelani on hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira inchallah allahu hande bo en wardi be video kesol dow ko larani téléphone meɗen téléphone android ɗum ɗon mari kujeji sirriji fere fere je hakkilo ɓi adama fotai timmina semo Allah holli ko bo semo Allah hokki bawɗe timmingo ande téléphone majum inchallah ko en kollata hande nder téléphone android mi hollan on ne on garata on kesɗitina téléphone moɗon je android ngel kiɗgel a wala dalila sodugo kesel amma ta lari video ɗum hollete lawol ne a tokkorto téléphone maɗa android ngel warta ngel kesel pul bimana to ngel ɗon no 11 version 11 ma ngel warta ngel ɗon mari version 12 to ngel ɗon no mari version 12 ma ngel warta version 13 naɓe wondugo kadi en nasta nder video ji en dara bana ni to a keso habdu a abona ha chaîne meɗen je Fasaha TV ɓawata aboni ha chaîne Fasaha TV a partage na sobiraɓe wara video ji heɓa kamɓe naftoro be irada video ji meɗen je no gara ɗo majum ɗo ɓawata partage ɓe bo nden a ɓiɗɗana video meɗen like an man ma to ƴamol ma ɗon bo min ɗon reni on ƴami moɗon hedi less commentaire na be wonnugo kadi en nasta nder video en dara bana ni ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi duniya be alahira. Momoɗon biyeteɗo Abdul Qadiri Abubakar inchallah hande bo en wardi be videowol kesol dow ko larani téléphone android sirriwa gonga ngam yiɗi mi holla on ha téléphone android lati ɗum ɓurna yimɓe ɗo ƴama ɗo lawol sirri je miɗi hollugo on ɗo majum ɗo woɓɓe fere ɗo andi woɓɓe fere bo anda to kadi woɓɓe fere bo ɓeɗo andi ma ko ɓe kutinirta to hutinirgo ɗo majum ɗo walla téléphone sosai ha wakkere yarugo battery téléphone ma bo wakkere nawugo gite irum masalan jemma to aɗo hutinira téléphone ayiyan lawri yite téléphone majum dow gite maɗa waddante probléme gite to ta tokki lawol ngol mi yiɗi hollugo aɗo inante téléphone ma yi'a téléphone maɗa ɗo woɗi e bo ustante yarugo yite téléphone maɗa e bo nafete ha beldi gite maɗa inchallah ko en giɗi on kolla majum hidde ko en nasta nder chaîne ma nder video majum abonné ha chaîne meɗen Fasaha TV ɓawo to on abonné ha chaîne meɗen Fasaha TV on partage no sobiraɓe moɗon link video hedi wakkere Facebook, TikTok, Instagram be ko nandi be majum be WhatsApp ko en kollata ni on gi'an da kujeji application jam ni ɗo on kino ɗi ga'i to masalan to en giɗi bo en poti en canja mi yiɗi mi holla on no cancirta ɗo majum na a yana hosa application hedi Play Store nane ba sirri je téléphone man wardi on kanjum on mi yiɗi mi holla on a ɗaɓɓitan pelel wala ko ɗume babal vide bana ni nda haɗɗo ha dede kam ko dede jungam ɗo ko dede ɓernde am photo am on gi'ata ɗo iya dow ton ha neɓa to a yi waddante kujeji ɗuɗɗi bana ni sai a wara nasta haɗɗo ha je ɗo windi dem nda dem ha les haɗɗo x dem ɗo a iya dow ton to a yi dow ton waddante kujeji ɗuɗɗi bani a laran nda ɗo kujeji je mi telecharge no je mi sankirta kujeji majum on yi ɓe nda je téléphone am ni ɗon dow jangel ɗo to foti mi hosa mi wadda mi wata je ɗo en gara on gi'an yeso téléphone am sanjoto on yi ɓe ɗum sanjake on gi pelel message ne warti on yiɓe pelel message on yiɓe pelel appel bo ne warti on yiɓe application ji mere no garti aya woɗugo taɓi jam to ne watta fayin bo tayiɗi sanjugo ɗon bo wala fere a hosa a wara ni a wara yi'a ha dim bana nane go waddante ndaɗi ɗo a hosa a wara sanja je a yiɗi en ponda ɗo fahin to machallah on yiɓe joɗo bo ne wayi aya woɗugo famɗitani kujeji mere mani woɗugo to on yi ɗo nawatama bo gite ha labri téléphone majum en nasta fayin en en lara fere nda ɗo bo no woɗi kanjum kam nawata gite je sam majum amma bo kukon man kon pamɗi sosai koma to machallah en yahi en lara fere bo fahin to en nasti ɗo sai a wara a lara fahin nda ɗo bo no woɗi hai ɗo kam fu je mi telecharge mi hollai on no on telechargirta tawan ha en nasta jotta en holla on no warata on telecharge kaju on yiɗi fu nasta ha dem go bana nane a nasti ha dem majum bana nane sai a wara yanda ha flashin ha kungel geton ba to gore ni ba departel ɗo son ina dow ton ini dow ton waddan on pellel majum bana ni to en gaɗa retour to en gadi retour kadi sai en gi'an nda kujeji man ɗuɗɗi bana ni haɗɗo a wara telecharge je a yiɗi
a lara je fottani maɗa. Alal misali min nda ɗo fottaniyam, sai a iya sai wara iya ha telecharge man haɗɗo. Nda ni ɗo telecharge on yiɗon nda ɗon 0 ha yawugo rezo maɗa kadi. Ayiyan jottani ngel hewi ngel nasti. To nda ɗiɗo ɗi jur sai a telecharge kala je ayiɗi pat en telecharge ɗo bo. Kala je ayiɗi telecharge ko fu banni. Je en telecharge nane go nyayi ndara. Ta yiɗi heftugo pellel je a telecharge ha wonata ta'i nda ha didi tati ha dow ta'i sai wara iya my dem haɗɗo. Ɗo hollete kala kujeji a telecharge fu. To nda je en telecharge jotta go hatoi ɗum. Nda ɗum ha les haɗɗo ɗiɗi guda je en telecharge jotta. Kuma nda watugo ɗo man en giya no waɗanta en telefon meɗen. To ni ɓe ɗo bo nanda ɗo bo na wodi. To ɗo on lawol na tokorto a sanjira clavier telefon maɗa ko bo mi application je telefon maɗa sai woɗugo. Ɗo on miɗo yara gare video meɗen je hande. Allah hautu en ha video yesol garangol inshallah. Mi hofni mela non hayro jippitaiji ta abongo ha chaine meɗen Fasaha TV. Assalamu alaikum warahmatullah. Mashallah bandiraɓe ɗo ragare video meɗen inchallah mi tammi video majum fottani on seni on taykite abonugo ha chaine meɗen je Fasaha TV. Partage ni sobiraɓe moɗon on mbiɗana videoji meɗen like ɓe ɗo min assalamu alaikum warahmatullah.